Ko ta majjata waɗe ɗo ɗum no muusi. Ɗum no muusi e waɗe ɗum no heɓi dow wongo ya. Hoore ɗuma. Joni, wawi ɗude seeɗa. Allah ittu siira en. Daga ɗari ɗo afiya en. Ko bambo, heɗe, heɗe. Doy, doy, doy waɗde. Ko doy, doy. Doy, doy, waɗe doy. Ko makko ba bojjata. Doy, doy, ko doy, doy. Kuɓon muus, min men ɓa. Abbe waɗen doy, ɓooto en doy, doy, doy. Ko doy. Ko doy, haɓɓe, haɓɓe. Ɗum e doy. Ay, ronde ka ko men. No hay tine tene. Doy nani. En doy ko nebban kaare na waɗi. Jooɗe. Jooɗe. Jooɗe ga. Jooɗe. Ɗon hay fay nani. Doy nani. Haɓɓe. Yo Allah hayfinin cella. Doy, yo Allah hayfinin cella. Baby, sa addani ni condi kaaba, wallahi ɗe bantuji ɗum annota. A yiɗi jollindirgo golle to. Waddoyta ban. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Go jañoyagal en mbawoni toleri worɓe ɗon. Mi himpima noon. Ndaaru loje ɗe ari fempi e kuriru ɗa loppa poloki, poloki, poloki. A wiyay a debbo. Addi ñama ko. A wiyay a debbo. Namno debbo mi laykata to. Miɗo yewtitama ɗe tino hoore ma nde naada ko ley. Kanam nun wo, an hakkunde ma e Allah. Hannde ko dimanche. Min bemma miɗo jooɗi nder ɗo. Ɗo e ara ɓadola yewten. No woodi ko duwaɗe yewtude hakkunde ɓiɗɗo e baaba. Hiɗa ari fempiti ko nder kuriire ba e loppugol poloki an e o debbo. Awa o fuɗɗike ma noon jiitude hakkille. Jooni ɓay a fuɗɗike waɗde golle reɓɓe, a fuɗɗike jaasinde hoore ma. A fuɗɗike himpude hoore ma, mi wondiri kaamil. Mi hippima. Hakkunde mi Allah. Jooni noon, ɓa an a ƴetti hoore ma, a naadi e kuri, a ƴetti hoore ma, a watti loppo bantu, a watti hay sagginde ñiiri, a fuɗɗike jaasinde hoore ma. Mi sikkuno ɓa hannde a yaata golle, a ɓadoto lam min bemma, gundoɗen, yewten piiji, no woodi piiji boy ko duwaɗe yewtude. Kono ɓa o debbo feetinima, ɓe ari fempi ga e kuriji, e defugol a wiyay ko a debbo. Mi andiranoma ɗum ɗo. Mi andirama ɗum ɗo. Ko ɓeygu ma duwaɗa waɗande ɗum ɗo, na debbo mo a jomba, debbo mo a anda ko iwri, aratoɗa jooɗogol e wallugol ɗum ɗo, a jasini hoore ma, mi wondiri kam, min noon mi hutti kam, mi hibbima kadi, mi hoolotako ma kadi ha mi maaya. An, hakkunde mi Allah. Min yayni bara bemma ha hande a hiral. Kono ɓa tum, fi rewɓe feetinima yo. Fi rewɓe, he to nara mi dumɓe to joni. Abbor. Addi, addi. Rewɗo. Rewɗo. Mi balɗe. Rewɗo. Rewɗo mi layni tan album. Boɗango ɗo. Rewɗo. Ɗon sifa. Mi duɓɓete a maaya sa haqqila. Lokkugol piiji e kuriiji. A yiyay debbo. Merde, comment? Ande kam mo memi. Si a yewtira haala mi woode ko joni ayo, mi fenta joni ɗam, donte. A wiyane ɗiɗo koye ngore. Mi yaɓete joni jiwo ha. A sikkude a feetine o maɗum a ñamminay o piiji. Ɗum ko fenaande. Ɗum ko fenaande noon. Sa miiji ka ñamminay kum pay kum piiji. Ɗum ko fenaande ma noon jiwo. Ko noon sifani. Awa, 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 haaju ye. Haaju. Kono mi alaa won, enen ɗo e muuma, en mbuɓɓondiray ɗo koy. Enen ɗo e naadindiray ɗo e niiwe. Mo be yaaɓe to toon, so wooda waawi ɗumannaade mi. Awa ɓattinaani. Laaro, laaro. Acci, acci, acci. Madame. Madame. Wallahi, gawa. Acci, acci, acci. Yalla. Pa. Madame. Madame. A faami, faala tu yaw kan tan seeɗa mi yewte, yalla. Ko mi hokkata ma kon tan, ɗa anndi ko ɗum faalaɗaa lan haalande. A faami, ko ɗum ɗon non mi haalan ma non, ɗan occupé. Anndi fiyo no mi occupé, ko mi won ɗo ni, ko mi debbo jomba. A faami, mi yiɗaa ñan ko dariɗen ɗo siɓɓe moodi yam gooto feƴƴa ɗo, jooni jooni yela nden darii ɗo. Ɓe ƴetta lan autrement, s'il te plaît, mon frère. Nani, huunde fof ko mi haalanii ma, mais alaa faamugol. Accu, accu ɗum. Ko hen ɗum waɗi. Ƴetto ɓaawan, s'il te plaît. Sa mi wii to mi jokkitii ma haa ɗo, mi faala hokkat tan seeɗa ni yewten, fii Allah. An tigi déjà a haali, inda, ta anndi no gasa ko mi darnir ma. Ka, a waawi noon kon ko annduɗaa ɗon kon ko mi darii ma ɗon, ko ɗum noon tigi noon mi faala. Kon ko wonɗaa haalde ɗon, an tigi wi'uɗaa anndi ko mi darnir ma. Mi faamaali moƴƴa, explique lan moƴƴa ko faalɗaa lan kon haalande. Mi faamaali moƴƴa. Ko ɓay ɗo ɗa labaa ɗa darii ɗa foti. Parce que hannde sa kaani, a kaanani neene ma e baaba ma e kawtal ngal ɗon. Min ko moodi an anndi ɗum noon, ɗan labaa, ɗan darii. Ah, terto fii A faami, min ko moodi an anndi ɗum. Ay ko wonɗa lan ɗo. Ko faalɗaa on ɗa faala mi waɗante. Billahi goy. Moodi an no katii ɗum noon. No, mi anndi ma seeɗu fii ɗum noon ton. Ko fii an on min. Min kala ko faalɗaa, ɗa faala waɗante. Jooni anndi ko mi faala. Parce que ɗum ma ɗo ni, hawji seeɗa ko an faala jooni numéro ma après mi noddoy. No, haa mi compose. Addu ɗo mi jonna ma. An gooto alaa ɗo. Min ya addu ɗo mi jonna ma numéro o. O ñaaɗi seeɗa, o wasama jonnugol. Ay ka, wala jonna ari 600 ko Orange ka. Yaafo. Jonkano ma kos. Yaafo fii Allah, fii Allah, yaafo. Darnugol lan e laawol. Yaafo. Inni ma ko mi jomba. Anndi ko Yaafo fii Allah. Ko min darnu ma. Sa jetta tan ko mi yewta ma. Anndi ko doy doy. Ko doy doy mi yewtu ma ɗo. Ɓay noon tun a faamaali. Yo donkano ma kos, min ko mi debbo jomba. Faami ñande ɗum watti. Lan anndi ko mi haalanta ma. Ala ko min waɗi billahi. Yaafo fii. Mi haalanii ma doy, ko doy doy woni mi yewtidde ma. Kono ɗon anndi no ɓale, onon on yewtirtaake doy doy. Ma goɗɗo sonkana on. Yaafe, yaafe. Kono ɗuma. A wata yaade ko goto yeru ma. Yaafe. Korse ma mami. O, o, yaafe. Ko piye tan fii Allah. Kono tuuninta yimɓe ɓen ko kalfi. Yaafo fii Allah. Awa min baya min. Fii Allah, min ko mi moodi an tun. Mi haalana ma ɗum. Na mi. Yaafo nan. Na min e goɗɗo de. Mi haalana ma. Faami ɗum ɗo. Fiyota ko aduna. Moodi an ko fijata e goɗɗo. Woto wattu yo donko kos. Awa, awa. Yaafo nani. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ye e pam hersi ɗo. Suguɓe rewɓe ɗo ɓe heddaaki. Darna jiwo hannde. Yewtama ko faalaɗa wiya ko faala o waɗanay mo, o inna kanko moodi makko aanini mo. Hakkunde mi Allah, min tigi ɗo ni ni ko mi won ɗo, mi annda si ko ley mine si ko dow. Miɗo waawa si mi ɓornaaki conci, mi hersi. Suguɓe rewɓe ɗo heddaaki hannde kadi. Iye. Loja. Naam. Loja. Naam. An ko mi faala. Naam. Ko ya walla mi heɓa paati men hoore an. Min e Hafsa. Iyo no. Fii honɗum programme ko wonɗaa wolde ko a alaa waɗde, a alaa laatinde. Mi habbike ma, mi habbike ma, mi habbike ma haa miɗo yii mi alaa yiide importance huunde ko min jooɗii. He? Koye min jooɗo ɗo tun. Mi waawataa ɗum ɗon. Wallan mi heɓa paas men hoore kaame. Yalla sabi Yalla min lan muuseede moƴƴa non. Neene. A jaɓay ko min ni kon? Habbee lan. Naa mi habbo ma. Mi habbo ma haa wonde saɗi. Hiɗon ñaamude. Naa ko min woni ñaamude. Hiɗon waalaade ko moƴƴi. Ɗum ɗon fof meɗen waɗde kaame. Voilà. Ko mi inni on, ko yo yaafo lan. Parce que wonaa mi ɗumannoto. A jaɓay ko mi innu ma kon ka a jaɓataa. Jonnan paasi ɗin men hoota. Jooni ɗa addi kun jiw joƴƴini kun ɗo. Hein? Ɓiɗɗo yaay makko on no faalaama. Ɓiɗɗo ko tan on no faalaama. Mi joonike ɗo, min ƴettii tan, o ƴettii tan. A faala mo perdinde avenir on. Ko fewndo ɗo goɗɗo yiyata mo inna no faalaama. Naa si feƴƴii ɗo. Wallu men, men heɓa paasi men hoota kaame. Yandi sabi Alla. Neene. Mi tori koy yo yaafo. Mi wowlay tun inna lan neene. Ɗaatina. Labina haala kan. Ɗum ɗon le alanaa lan min importance. Hein? Ko min joomum woni sontude. Accu sabi Alla wallaa lan men hoota kaame. Min jooɗike ɗo haa min ronki. Mi faami. Ko woni? Hannde ɗaari junngo an ngo no ɓuutiri. Alaa jaɓude, alaa jaɓude. Mi wowli, mi wowli, mi wowli, alaa jaɓude. Ɗum ɗo tawno hay fay. Ɗum ɗo hay fay. Ɗum ɗo menen ko, min ko wallataa lan. Ko mi wallataa lan kon. Ko yaa wallan mi heɓa paasi men hoota. Si min hooti jooni, jiwon kun heɓay kon ko faalaa kun jomba. Ko min jombata mo. Ko min faalaa. An on a faalaaka mo few. Si a faalano, si dayɗa faalano mo, harayno a jombiino mo a naadi. A faami? Mi faalaaka ɗum ɗo few, walla mi heɓa paasi ɗin mi hoota kaame. Yandi. Ko ɗum ɗon tun waɗantaa. Ko taw mono. Wona tami mono fiyon. A joƴƴini yo jooɗa perdinde mo, tami mono fiyon. Min mi mara ɓiɓɓe buy, ko ɗo mi mari. A faami? Si tawi a jombataa mo, waɗi goɗɗo goo jomba. Mi ronki kof, mi ƴetti tan haa mi ronki fii habbagol ma fii oo ɗo. Min wo kanko o meɗen jooɗii ɗo. E mi sa watta mariage on, a waata accitude men, men yaha, jonnu men paasi ɗin men yaha. Mi habbo haa wonde say. Mi habbo haa wonde say. Hannde kadi mi alaa habbaade on. Mi okkaani ma on programme ɗon. Hannde kadi sa wallataa mi hoota, mi ndaaray no men heɓira paasi men hoota. Eyo. Ɗum ɗon fof ko baabi ŋa waɗi. Ɗum ɗon fof ko kamɓe waɗi. Parce que si ɓe accuno mi jombi o law, hewtataano ɗo. Hewtataano ɗo. Neene. Ah, allez donc. Ok, ok. Attends, attends. Allah, mi torike mo wattike ma yo Yalla, ɓay so yewna lan ɗo kadi jooni. O inni lan ɗo ɗan yalti haylagol. Na haylagol mi yalti, ko ɗaɓɓugol ko mi ñaama. Honno mi watta? Ndaare lan doga moodi an jombuɗo lan on dewte sunna e farilla. Ndaare lan doga moodi an. Mi waawataa fodde gite ɗi. Allah sansanan ɗum ɗo tun non min kadi. Sansanan ɗum ɗo. Si ko goɗɗo woni sabu ɗum ɗo. Waɗi yan hakkunde amen. Yawre no welanmi kono yawiteede welataa lan, nani? Miɗa jenti. Ko ɗum lootantaa ɗo suudu? Hino ko mi won ma wawlande ko. Mi faalaaka lootaa ɗo suudu, mi faalaaka ko defataa ɗo, mi faalaaka ko huuwataa ɗo, hay e huunde. Miɗa jenti. Ta lootu ɗo suudu, wota defu ɗo. Mi yiɗaa waɗa golle, hay e fus ko nder galle ɗo. Miɗa jenti, parce que na an jombaaɗo hannde, na an jombaaɗo janngo. Ɗum, en huwondiray. Accen. En huwondiray gol. Accen. En andi ko ɗum faala. Accen, billa. Hiɗa andi ko ɗum faala. Ko ya mooɓu kala ko wonan ma ɗo, mema ko yaasi. Fakkintinoɗaa yalta nder ɗo. Min ko non accata lan ɗo. Ɗon hooli ɗum. Ɗon hooli ɗum. Inne ɗon hooli ma on hoola. Si a ɓadi kala mi bootete maaya jooni. Si a ɓadi kala mi siñoto ma jooni. Puusko. Mi golle e feere mon nden non hannde. Min. Onon. Ko en gore. Si on anndi kon acce si Allah miɗa on haalangol haalani gol. Ñande mi tawi ɗa loota ɗo on yaha. Jo ine si on. Kono lootanta ɗo. On jo ko wangal ka on jo acce na. O wani acce ni on pandi ka. Mi wonda battinde. Ta. Acce. Na ɓay ko mi wonda battinde karoƴe ɗen. Maaya. Ara maayare on hande. Mi wi ɗo ɗo sa. Ko mi won. Acce. Nana sabu Allah miijitaare Allah. To. Ko mi wonda wadde. Ko mi wonda battinde. Miɗo anndi mi gayni on accani. Acce ko ɓay miɗo waɗi sosé. Joni itte. Ko ɓay miɗo waɗi. Ɓay. Ko la mitta sosé am. Mi ɓurinta mi ɓurnira ma nolla ma min ko a ɓiɗɗo. Mi. Heɓuɗo wonno ko mi wona min de. Miɗo wiya. Iwo. Adena, adena, adena. Ok. Ɗum woni mi gayni on accangol ka on feere on. On feere ka on nanga. Ɗum so macca so ɗum munca on joni. Ɓe ɓe kadi. Aɓa lege heɓi batti. On hande. Waɗo waɗo mbaɗi acce. Acce. Yo mi waɗani cargo. Wani nan. Acce na mi waɗani cargo. Nokko ni. Ara. Fete. No te heɓi. Fandinan on gayni feeɗintinade kala ko ɗum woni nder ɗo. Ay. Onon tu waawi ñaari. Onon tu waawi ñaarugol. Aw mi haalanam ɗiɗo. So wattanani la o yaltay ɗo hala hay paɗo watta. Haalna on. Si. Heɓi sokku. So on annda hay galle ɗen yimɓe ko yimɓe a woni. Si. Haalna on. Si Allah jaɓi. Acce diro. Accu. A yaltay ɗo na anndira. A mooɓe kala ko wonan ma ɗo. Yalta. Dare ɗo. Ɗin ko yimɓe am ɗe galle ɗin. A lootataa ɗo. A lootataa ɗo. Nangeeɗan awa. A lootataa ɗo. Nangeeɗan. Kono faala ko ya memana. Nangeeɗan awa. Nangeeɗan mbay mi lootta. Nangeeɗan fiyalti. Min mi anndina on ko min jeyi ɗo. Min. Min mi watta o piyo. Nangeeɗan fiyalti. Nangeeɗan. Hannde so laɓɓitina mi muncira e on a bantara o. Min ne. Ono. D'accord. Ono. Ko mi woni on immerade gere. Ko mi wonda. Min. Min. Min duɗinam. Mi gonta yo ngay gosto. Min duɗinam. Andi ko yini. Tawa e fure ma ono laɓɓi ɗo. Awa, awa. Tawa e fure ma ono laɓɓi ɗo si mi maaya. Awa rena. Woni ka. Arena ngol. Accu, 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 accu. Ko mi faala ɗum. Ko honɗum faala ɗum? Ko mi faala ko. Ko mi faala ko. Hino ko mi faala ko. Faale ni na. Jiwo ko mi faala. Ko ya mumbu kiliki e kala ma, kala ko woni nder ɗo. Yaltanami ɗo fes. Min mi yalta. Accitanami galle ɗen libre. Ana an jombaɗo hande, na an jombaɗo jam. Accitan. Accita. Min faala ya memana. Ya. Mi ala yaltude. On annda inde an nden no e ɗe galle. On annda ɗum.